Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Bandiraɓe mi hofni on mi yecci on mi lani on hayruji ɗuɗɗi duniya be lahira. Laroɓe videoji amin hedi chaîne Fasaha TV Abdulkadir je YouTube. Ɗon ƴamol goɗɗo fe'ini dow amin dow hala waylitigo wolde masalan ɓe volinima be français ayiɗi wartirgo ɗum do anglais ko malla ɓe volinima be anglais ayiɗi wartirgo ɗum do français. Ɗo on ƴamol mako ayin waɗa video dow majum dow ko larini ɗo mai. Ta on yejjita bo on abona hedi chaîne amin je Fasaha TV je YouTube be page amin je Facebook be hedi TikTok bo wala mo anda kadi ne ɗum abonata. To mo laari video man fu bo like o partage na sobiraɓe mako bo ngam en nafitora be majum. Ɓeɗo miɗo wiya on assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. On kofna ma ngata ma ngala ma heruji duddi bane mo fuɗɗa video haju tani ɗum jawabuji ƴami an futa mari haji ƴamola ƴamal min jaba inchallah. Oɗon ƴama ban woli fuɗɗa video mai ni e waylitirgo wolde to ami en jami nasa nder video haji min holle no ɗum waɗirta banda par exemple a nasti gal whatsapp mara goɗɗo windan mara ko be anglais a yiɗi a wartira be français ko bo windanma be français a yiɗi a wartira be anglais ko bo be wolde feere ne a yiɗi a wartira be wolde je a nanata to en nasta nder video majum bana ni masalan gal whatsapp on en ɓurni wutinirgo yawa nda bana oro wali nda pindi feere o windañan be français mi yiɗi wartira ɗi be anglais sai a hosa bindi majum da iyaji to banni sai a hosa waɗa copy ha dow a laran alama copy to ta waɗi copy sai a wara bana ha winditinamo a wara haɗɗo bana ha loran ba fuɗɗita a windanamo bindi feere to sai a wara a mema nda haɗɗo ha yiyata ɗo to a memi ɗo man ɗo shikenan sai a laran a wara ha les a lara aɗo waɗi translate wala téléphone je wala ɗo majum to sai a hosa mema translate haɗɗo to a memi translate holkete ba ha dow bolle ɗiɗi nda anglais wartugo dow hawsare ɓe windani am be anglais yiɗi warta dow hawsare amma ɗo be français ɓe windi a yiɗi a wartira ɗum dow anglais to sai a hosa ina ɗo ha dow je anglais go sai a wara tefa nda bolle feere feere haɗɗo a wara tefa français go on tefa français to nda français haɗɗo mi hausi français ɗo bo a hausa wartira be anglais hausa warta be anglais to en tefa english nda espagne en ɗon nda espagnol nda esperanto estonien danois créat kala wolde je a nanata fu an kan nda ɗum ɗo ha ɗo ni to en ɗo tefa anglais anglais to nda anglais ɗo ha ɗo to a hosi anglais sai wolde ko je a waɗi copy go sai a wara mema haɗɗo ni to a memi to sai a wara mema wolde je a hosi go to a hosi a memi to nda ɗum jo windino be anglais be français ko kanjum warti nda haɗɗo an waɗi watu nda ɗum ni to amma bolle am foti sarga ma seɗɗa to goɗɗo no abréji baji ɗoɗon abréji bolle man ɗo foti ɗum sarge seɗɗa amma to windirum directly wala haala hunde ɗo sargay to shikenan bolle am wurtante dedei no hani ɓe waylitanima wolde majum sa hosa janga to ɗon kadi to nda bana woli ha o windani am be anglais bo inde am wartira ɗum be français to nda ɗo be anglais o woli sa hosa copie ɗo go ananta anglais c'est français ta copie sai a wara hosa nda haɗo ɗo français ko sai hosa wartira ɗum ni a yiya haɗo anglais ɗo warta gallo français ɗo bo warta gallo shikenan sai a wara mema background ɗo ta memini shikenan nda ɗum warti be français to banni on ɓe waylitita bolle majum banda ta ɗum sarga ma sam himɓe feere ma sai a hosa application ɗo par ho perde ko kadi foti a hosa application amma gal ɗo man ni c'est simple wala hunde feere caɗɗum ha ton e woli wolde nonon to goɗɗo wolwani maɗa be wolde je a nanata a yiɗi a wartira dow wolde je a nanata bo ɗon bo inchallah en waɗan video majum e laatan ɗum deuxiéme video je ɗoɗo inchallah on kofnama guettama guelanama hayruji ɗuɗɗi ko mara haaje ni on abona ha chaîne meɗen je Fasaha TV ton aboni on biɗɗana en like ton like e on partage an woɓɓe feere kamɓe aɓe dara ɓe nafitoro be video majum ngam majum ta mari haaji ƴamol ba hosa feƴƴina ƴamal maɗa ha les commentaire inchallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta lara ha Facebook abono ha chaîne je Facebook to ha YouTube ma abono ha YouTube ma e to ha TikTok bo abono ha TikTok majum waɗan video majum like